Mbiɗen hol gon ko woni yimiyanke? Mbiɗen kala baawɗo tafde haa ŋarɗa, waɗa heen ñamri haa sukka, yerwa haa rego, ene waawi wiyeede ko naalanke. Heddii noon, holko woni mission makko kanko naalanke o? Ko siftinde ko ɓenni, ko waajaade sahaa gonaaɗo, ko jeertinde ko fayi arde. O suusna kulɗo, o yeewta jeewaaɗo, o waajo canndolinɗo, o artira peeriiɗo. Ko ɗum woni doro. Kala naalanke mo wooraani mission muɗum e nder renndo, way kono annabi ni. Annabi fof garɗo won ɓataake totta, naalanke ne won ɓataake totta. So tawii en mbinndiraani ɗum ɗo, sibu konngi ɗi tan, sabu sen nduttiima jooni e Fantaŋ, ɗo mbiyata aynaaɓe na yooɗi kene kecci gallaaɗi joorɗi buunaaji wendoogo. Ɗo mbiyata nan dey, ɓe worɓe ɓe kartaali bagiiji ɓe neweniiɗi laaɗi pelle piɗa pelle piya moosooji. Wiinooɓe so njaɓɓi njaɓɓitta so wonaa cele takka ƴiiƴam walla nayi njeere njaraani. Suka hannde o, o waawaa faamde ɗum. Kono kawrunooɗo nayi ene kone. Hakkunde jaɓooɓe, a faami, e aynaaɓe walla hakkunde ruggooɓe e aynaaɓe. Ɗoon maabuɓe suudu paate walla wambaaɓe walla awluɓe ndaroo ngam cuusna worɓe ɓe mbaɗa ñaam golluuji tiiɗ. Sa ƴeewi, so tawi kanko melno tawa e ɗum ɗo, so tawi Fantaŋ o yimaama, ma won ko ɓernde nde addi. Ma ɓernde nde addu ko waɗde ñaam golluuji. Sabu leñol ene sokli taarih. Taarih o jogii ɗum ko ñaam golluuji ɗe ngannduɗaa ɗum ɗo ko cinkal leñol. Sa yii sagataaɓe nannga tuubaaji mum mbaɗa heen leydi, calo dogde, ko ɗaccude innde e nder taarih. Ɓe mbii maayɗo wi woyaani maayde no muusi, woyi ko lelnde bonde walla ɗaccude donoowo bonɗo. Hol lelnde bonde? Yahdude gacce. Hol lelnde bonde? Ɗaccude donoowo bonɗo. Eyo, so tawi aɗa anndi pekaan na haalaama, so tawi en ƴeewi holnde pekaan yimetee, pekaan yimetee ko saatu nde barooɗe kammini maaje, kaɗi, eywa, woɗɓe tellaade heen, mawɓe subalɓe ndenda, ndisnondira, wuro kaari, wuro kaari, wuro kaari, wuro kaari, wuro kaari, janngo eɗen ndawra lappere walla eɗen ndawra, a faami, fiifiire. Fiifiire nde, mawɓe subalɓe jaltaɓe ɓe njooɗo mbaɗa pehe. Sa ƴeewi feere nde, ko horde walla ko feere nde meeɗaani memde hay huunde, waɗe ndiyam, lekki waɗe heen, lekki wona yiraade, wona waɗde paali, kamɓe ɓe ngona e haalde ɗum ɗo, ngona e sifaade ɗum ɗo. Suka hannde o waawaa anndu ɗum ɗoon, kono mawɗo kawrunooɗo heen o ene anndi holko ɗum yahata. Ko renndinaa heen ko, ñaayoyde to ɗum ɗo ko annde ko gelooki, ɗum ɗo ko caski, ɗum ɗo ko alluki, ɗum ɗo ko baali ñaama. Sukaaɓe hannde ɓe so kaalanaama ɗum nganndaa, kono hanki ɓe, ɓeen ene nganndi, sabu ene nganndi huunde fof ko nafata. So ɓe kaali ɗo Gellay wiyata ɗon nde laana wele waala ko ma demminaare uura maja maja funnaange, o sifoto ɗo koko subalɓe ngoowno yiide. Haa ɗo arti hakkunde rewo worgo ko pucci ngonno, labale caŋte sirke njowo hedde so wolum gal meto bonna. Ɗum ɗo, so tawi a haalni hannde suka kawruɗo heen o, o yaawata faamde. Kono kawrunoɗen hanki o, en anndi tigi holko ɗum jari. Ko ɗum ɗon noon, koko duusiɗen ɗon geɗe. Ɗum njiɗɗen waɗde deftere nde, sukaaɓe ɓe naamndo, ngonɗen haalande ɗum. So en nduttiima toɓɓere adannde nde, fantaŋ o, holko woni fantaŋ? En nganndaa. Min kam mi anndaa. Holko woni fantaŋ? Mi anndaa. Kono yimana fantaŋ ko Ilo Yeladi Jaaji, Sangre Sadigi Boɗewal Makam. Holto yima? Yima ko ɗo wiyetee Jaaɓi Jaara, ɗum ko e nder leydi Mali. Ɗum ko jotondiral hakkunde makko e Caamaaba, Kuumeen, Ilo, Ilo Caamaaba. Ɗum woni katane mooɗon barme ɗe, ɗum woni ko mbatton anndi e barme mon. Ayi, nagge ummi koye ndiyam, Caamaaba rokki ɗum Kuumeen, woni gaynaako. Kuumeen nanngi Ilo, janngini ɗum 12 karawal. Sirluuji ngaynaaka, sifa nagge, huunaango muɗum, jokli nayi ɗi, e kuuje gonɗe ɗen heen ɗe, yo joom men yaafo en, janngini Ilo. Ndeen o janngini mo haw gasni, forforondu joom suudu Kuumeen itti ɓoggol dammbol, ngol ko ɓoggol ñalbi, waɗi ko 28 fimde, totti ɗum Ilo. Ɗum woni ko huutortee hannde ko. Karaaji 12 ɗe o jannginaa ɗe, sirruuji nagge e ngonka muɗum, ɗen ngoni 12 lewru ɗi fulɓe hannde kuutorto e hitaande. 28 fimde nde, ɗum woni haa hannde balɗe lewru to bannge fulɓe. Won ko woni heen. So tawii weñcitii e jokkondiral ngal, kaatane ɗe, ɗum woni ko wiyetee faddunde ndaw, ɗum woni ko waɗtee nder beɗi ɗi ko, ɗum woni ko moortoɗon berti ko, ɗum woni ene ndey gallaaɗi burgal ɗi, yo joom en yaafo en. Ndeke faandaare nde wonaa jimɗi ɗi tan, ko faamde hol ko woni heen. E nder heen, o holli, o hokkaama galleeji jettooɗe nayi, Bah Jallo Sow Bari. E galleeji nayi ɗi, ɗi cawnondiri koye jokli nayi, funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Ɗi cawnondiri koye sifaaji nayi, nagge, woɗeewe, ɓaleewe, oole, raneewe. Ɗi cawnondiri koye kuuje nayi, leydi, jeynge, weeyo e ndiyam. Ɗi cawnondiri koye diidi nayi juuɗe, ɗi gonɗe e juuɗe mon ɗe. Diidi nayi, haa ɓeydo laaɓde. Eeyi. Gonɗe e juuɗe men ɗi. Gonɗe e juuɗe mon ɗe. Gummingol e koddaaru feewde e joofordu ngol, ngol nanngata ko ɓernde. Kala ko ɓulta e ɓernde makko ɗon feeñata. Gummingol hakkunde joofordu e feɗendu wordu fayi hakkunde newre to, ngol rondi ko faamamuya, ko hakkilantaagal. Dewowol e les wordu ndu faya newre, fudde newre, ngol ko nguurndam. Nayaɓol ngol ene sorto, ngol heewaani e yimɓe, wonaa yimɓe fof njogii ngol, ngol ko hoddiro, hay huunde alaa ko waawi waylude ɗum. Ɗum noon, kala ko heɓan ma, ko heen arata. Ma yina taƴi, ma yiɗi goɗɗum palo ɗum, e ko nanndi heen, ko nanndi heen.